Nyalawma pattam lamo wadi e Mboro taw wadi dum ko Renndo Fulbe Renndo ɓamtare e tawtorede dendangal ɓe ganduɗa ene jeeya e fedde nde gummima e johliɗi kala ala ko saabi nduɗon nyalandu so wona yidde jojjidde dendangal caɗele bandiraɓe ene guura ɗum. Aliou Sow on woni président Renndo Fulbe Renndo ɓamtare yañima en ha no fewi. Pottital hande ngal ko Renndo Fulbe Renndo ɓamtare kawri ɗo e Mboro e pottital ngal noon ko hawride ɓiɓɓe fulɓe fof e kala ɗo ɓiɗɗo pullo wawi won. Donc min mbawa yewtidde saabu min jaggi ko tan hande machallahu rabbi e ko ɗum collectivité fulɓe comme nina ɗum wonri collectivité lebu collectivité séréer wadde noon hande minen fulɓe fof minen kawri ɗo miɗen jewtida e nder amen e ko kala ko ganduɗa ne dal koko faati e pulagu koko faati e gaynaka ndema ko fati aussi leydi ndin e kala ko fati aussi organisation o en beteɗo Renndo Fulbe Renndo ɓamtare. Min tongi hen gueɗe kewɗe d' abord min tongi hen wawde yajnude renndo ngon saabu e nder 14 région Sénégal he foof minen toon jogui calɗi ɗin ɗon calɗi noon miɗen ɗi jiiɗi fewnit ha ɗum wona calɗi dariɗi e saabu lekki si dañiɗaɗi darima il faut ko waɗa calɗi e ina moƴƴi noon hande min gara min kesɗitina ɗum min pewnita ɗum e si waɗi ɗum kadi mbo woni kala foof hande ganda darde nde ne poɗɗa daro e nder leñol he e nder aussi leydi men Sénégal e caggal leydi men Sénégal. Golle ɗen heɗe keewi saabu guila 2017 2018 renndo ngon dari e alhamdoulillah rabbil alamin mbaɗi première édition deuxième édition Dakar Thiès miɗen potno wadde troisième édition mais corona o darno golle fof joni noon corona alhamdoulillah en dañi yakar andina yaaha donc min gari pour wadde préparer une troisième édition noon ina wama surtout seeɗa e ko wonatno saabu adana wonatno ko pijirloji e ñamde yarde gardodiral nder amen mais hikka inchallahu rabbi wonata ko troisième édition mo ganduɗa ne ko une très bonne communication et en même temps aussi addude jewte ɗe ganduɗa ne ko jewte paaduɗe affaire économie développement inchallahu rabbi diine l'islam e kala ko ganduɗa ne koko fati religion d'une manière générale e après noon min uddira ɗum inchallahu rabbi koko mbiyata fina tawa men woni aada men e cosaan men e alhamdoulillah rabbil alamin Allah o hoore mum kam tagui aduna o e si noon sa ƴeewi wona foof en dañi koɓe jiiɗi ko donc enen noon en ettoto saabu Allah hoore mum kam taki peɗeli ɗin potani donc noon enen eto en mbawa wi foof ina moƴƴi e si alhamdoulillah rabbil alamin ina wayno tan ko fuɗɗa 2017 2018 heɗum yaaha ha hande sa yi ko woni ko caggal e ko woni ko lees e ɓeɓe garani a andanne ɗum ala kosɗe caggal mais ko kosɗe yeeso tan goni e nder Renndo Fulbe ɗum ina ɓurno tag hande oɗo conférence de presse c'est à dire que hande sa ƴeewi ɗiɗo jamonuji foof a nani fourriére aji nayi jaggateɗi fourriére ha gooleje no mbata en jii nayi jaggaɗi fourriére heege no waraɓe te ɓe mbatɓe fourriére a anda hay koɓe jagguiri nayi ɗin fourriére ina hen jeeya caɗele ɗen ay remoɓe garat ɓe ha lagde tan ɓe mbaɗa ɗon guesel teɓe kowani gueso ban andi hakkude lagde walla nayi takkoɗa tan ɓe natna toon nayi ɗin ɓe mbiya nayi ɗin ndunni tawa wona nagge runni ina hen jeeya kadi caɗele aynaɓe gara jagga nayi au lieu naɓaɗi so hay fourriére mais a soppat ɗi pour kollita o ko nayi ɗin min soppiɗi donc sa ƴeewi hande remoɓe ɓeni mbaɗana koye mabɓe justice mais min potani rek e ruudoji en fourriére aji en dayi coppateji mais aussi min kaala e guyka kaka ganduɗa nde président Macky Sall walla état waɗino criminalisé guyka mais ha joni ay ndiga ko yeehi hen saabu neɗɗo wujjete ha gasna te taw machallah ganda kaari wujji haydara ko tawat ɗum hen ina jeeya kadi caɗele he kadi min kaali ɗum ɗo woni guure enen fof eɗen gandi machallah joni ndunguji ɗin ɗi eɗi kawni sa ƴeewi hay hikka guerte ene woodi probléme joni noon min mbi kadi état hono wawi wat feere ha wawa jagguiran aynaɓe ɓen e jamde e kala ko fati gandanɗa ko guure nayyi ɗin mais noon wonko woodi solo président Macky Sall yeehi Daara ɓe mbaɗi toon journée national walla international e batte élevage o wi yimɓe en yooɓe gaccu gaynaka ɓoykan ɓe naata e gaynaka moderne mais ɗum noon wonko ɗum foti wondude wadde noon hande si Allah waɗini lagde nden natti yacc par ce que nen lagde natti woot
mais noon ɗum noon si yiɗi addani ɓen gaynako moderne il faut formation ji gooda il faut kaɓirɗe gooda pour que vraiment yimɓen aussi ɓe mbawa immo gaynaka kaka ɓe gondo ɓe mbawa inchallahu rabbi jeeyede e gaynako moderne ɗum foof koye caɗele aynaɓe min gari hen eyyi haɗa andi Renndo Fulbe e objectif aji Renndo Fulbe ɗum hen ɗum jeeyano objectif Renndo Fulbe ina hen jeeyano kala ɗo gaynako jogui caɗele Renndo Fulbe daranoma Renndo Fulbe ina wondo objectif aji mum haalde pular janggude pular batte alphabétisation ina wondo hande objectif aji Renndo Fulbe machallahu rabbi injustice kama discrimination kala ko fati ko ganduɗani dal ɗum wona lawol minen min kaɓo ɗum wadde noon a wawa ƴettu pulagu e gaynaka e pulagu eyyi haɗa andi an haɗa tawa hay réunion sa ƴeewi hande réunion ko ɓuurimo hande tardine ko ɗum de saabu sa wi hande Mboro mbiya gaynaka isi noon mbiya ndema donc mbiya aussi cahli sa wi cahli noon guera Yoff walla guila Dakaru ha Ndar foof ɓe goni koye gueece donc sa ƴeewi hande ɗum ƴetti hande yewtere jaajde par rapport hande ɓeɓe ganduɗani ɓeni ɓe togna te ɓe mbattaɓe dédommagé en nani kadi usine aji ɗi ganduɗani e ɗin ɗon mbaɗe implanté te ɓe togna joom gueso walla ɓe togna guure te ɗum ala suivi te ko ɓuuri hen musne sa wi lesdi rek yimɓen ɓe mbiyata ko lebu walla leƴƴi goɗɗin te sa ƴeewi hande littoral o foof sa ƴeewi hande ko fulɓe ɓolɓe goni toon donc noon ɗum hande ko caɗele mawɗe nde ganduɗani te noon président de la république sa ƴeewi hande leñol ngol a goli ɗum jagguire ni walla bo won mbiyatɓe ko leñol ngol fawi président de la république te noon président siwayi hande fulɓe ɓe ganduɗani ɓeni tokna leydi mumen walla ɓeni jaltina e foreji walla en tout cas ɓe jabti guure mabɓe e jofle mabɓe te machallah a siwayi goto sumti hen ponu a siwayi goto mo ganduɗani hande boni hen gañi neɗɗo wadde heeɓe tout le temps ɓeni neeƴi tan heɓe keɗo président de la république mais oɗo conférence de presse noon min jiiɗi wi état du Sénégal min jiiɗi wi président de la république yo yeccito ɓiɓɓe fulɓeɓe ganduɗani wona tan gaynaka ɓe dillata mais koɓe remoɓe mais noon aussi a ɓeni nder o a ɓeni littoral he te machallahu rabbi taliji ni ne gara usine aji ni ne gara a ɓeni katte feƴƴu leɗɗe a ɓeni ndiwe guese mabɓe ɓeni tokne guure mabɓe te hay dara komin dañen so wona tout le temps mette tan e musedi Renndo Fulbe ko ɗum Renndo Fulbe international la preuve en est que ina woodi Renndo Fulbe gongo Nouakchott ngo ganduɗani Ramata Diop kam ardorigo machallah ina jogui Renndo Fulbe gongo Côte d'Ivoire o ardorɗo ngo wiyete ko Mamadou Dia mais sa ƴeewi machallah miɗen jogui aussi des représentants partout e diaspora he woni Italie mbiyanmi ko Europe rek saabu somi woni miɗen limta rek ɗum ɗuminat Amérique la même chose ko jawtinanmi ko woodi solo woni hande ndiɗo leydi Sénégal ardi ko leydi ndin président de la république son excellence monsieur Macky Sall yo président Macky Sall andune yimɓen fof ɓe mbiyata ko fulɓe tan o wonani ɗo et si noon il faut que Macky Sall aussi jippina yimɓe mum à la base ɓe gandani yimɓen ɓe tampi wadde min kaldata ko e président de la république et si noon min kalda e ministre o ɓeɓe ganduɗani hande Macky waɗiɓe heeɓe jeeya e leñol men waɗi kadi directeur uji ɗi ganduɗani koye leñol men wadde ɓen so Macky Sall waɗiɓe e nder gouvernement o yiiɗi ko yooɓe jagguiran leñol ngol e caɗele mumen wadde noon leñol ngol hengol yiiɗi yi koye mabɓe e nder gouvernement mais hengol yiiɗi yi aussi président Macky Sall e caɗele ɗe ɗe ganduɗani fulɓen ɓeni ɗe guura woni côté alphabétisation gaynaka ndema lesdi ndin a faami surtout noon emploi des jeunes saabu hande sa ƴeewi emploi des jeunes ɓe mbiyata ko affaire pavage walla métier ji en noon nan mais emploi des jeunes hande sa ari élevage a dañata hen ko heewi transformation anin ɗo cippal ngala ngali ɗo gaynakana kani hen mais sa ƴeewi somi mbi emploi des jeunes rek ay pavage en nanata walla électricité noon way kono secteur gaynak kan ɓe jejjitka e emploi des jeunes omo ɓe ganduɗani hande ɓeɗi wakkala au niveau de Sénégal te ɗum noon président Macky Sall il faut ko waɗa rectifier ɗum c'est à dire que hande ina woodi guroñ koñ ganduɗani wona pavage ɓe jiiɗi wona électricité en wadde dépanne won walla pentiraji en ko ganduɗani heɓe ɓe gandi ko ndema e gaynaka ɓen noon il faut ko accaɓe hakkille acca hakkille kadi rewɓe ɓe ganduɗani hande machallah cippal ngal donc machallah vice présidente bonin jooɗi e kamni ina andi koko kalanmi ko ɗum woni gonga